Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feñay windere feñjay batake bindaɗo mawbare ɗiɗi colte hitande ujunnaje 21 batake men ko fate carika. En jetti jomi men tagɗo men loowi emen hakkillaji o wi'e hey mon ɓiɓɓe adama kaldumi koye jomen hakkillaji. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo joomi men suɓi rewni ɓatakuji mum e makko beele mbawen nande jaɓen maleɗen. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu goodagal meɗen e oɗo henna duniya nde tawno gadduɗo may aduna jeyi sababu gila ala ko gonɗa ha ko gonɗa hoto seer kam e duwanade ɗum e kala saaha. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere moni kala inde mum e yettode mum en cuɗiri ɗum cellal ɓural kisal e yajjede e dañal nde wanjoto e men enen kala gonen e nemaji jomiraɗo taw en bewani. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, gorko mo fulɓe kala, gorko mo Afrique kala, gorko mo windere kala, jeyaɗo toon to cuuɗi men dulmaji Dembe. Sa yiɗi ni nawtamo ha to Wudduru ha toon to Tiggere. To karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, jeyaɗo to cuuɗi meɗen Luksayba Gorgol, baɗowo golle mantiniɗe e rogere meɗen walla mbiyen tufde men YouTube, beele kadi golle men ɓuura ngarɗude. Musidɓe tedduɓe ko adi kala eɗen jaara sukaɓe ngarɗuɓe laaɓɓe golle tabiɗɓe suusɓe ƴellitɓe hande ɗemgal fulfulde ha teska yoga e nokkuje ɓoggi karalle. Mi wi on ministre so yalte leñol mon ɓamtata mon, député so yalte leñol mon ɓamtata mon, goɗɗum e goɗɗum liggontoɓe koye mumen so jalti e leƴƴi mon ɓamtata mon, alɗuɓe mon so ngalɗi mballani sukaɓe ɓamtata mon. Gandon hande ɗemgal fulfulde e fulfulde hoore mum so yettima ɗo yettiɗo, jetten jomiraɗo, jetten sukaɓe hande wonɓe e nder réseaux sociaux, mbaɗa hen golle mantiniɗe ene cali yaware, jettende. Sabu ɓe cuusni, ɓe gudditi haqqillaji, ɓe gandini, ɓe ubbiti ko ubbono, ɓe jiiti won e peeje, won e palaji pap ɓe kukkiti, ɓe kulani ha yimɓe ɓuuri famde holko yeheteno. Sabu hanki mo nanata ɗemgal ngal kaaletegal e leydi mum, nanata ɗemgal ngal kaaletegal ko wona e leydi mum, nanata tan ko ngal muyni ɗemgal mum, hankine tonga ko haalete tan e ɗemgal mum e nder hojomaji daɓɓi gasi, taw humpitaka ko heddi ko. Liggotoɓe laamuji gadde e gure mon
ene ngolla on kaldata e mumen ene binda ene ciifa ene nawa inɗe mon hande on darima suusɓe tabiɗɓe ene kalana mon ko yeheteno gila hanki ha hande ɗum ɓen hoto ceerene duwanadeɓe noon saaha kala ko wallidde jomumen kala hen mo kettuɗa wallit ɗum tawno duwaw mbiɗen wona tan yo Allah barkinane saabu so tawi on o heɓano duwaw o darotako ɗon ɗum noon moni kala yo wallit goɗɗo ɗo wawi ɗo ɓen sukaɓe hande hay ɗemgal fulfulde hoore mum so on nani ɗum hande yoga e radio ji mawɗi teskaɗi wona jooɗiɓe to e cuuron tokkocon ene kaala ngal walla wona jooɗiɓe biroji mawɗi ne kaala ngal ala ko wonɓe e réseau sociaux ɓe ene kaala ɓene binda ene kaala ɓene binda ene kaala ɓene commenta ko ɗum anda hande ɗemgal ngal a ngala layi e nder ɗemɗe réseau sociaux ene anda ko windete ko ene anda ko haalete ko ngal ɗo ɗemgal ndeke firti ko sukaɓe mabɓe ene joli hen ndeke kewendi mabɓe so en ji wonɓe ɗo ɓe ndeke ɓe garani ɓe ɓuuri hewde ɗum noon en gandi hande limore wonnode hanki hakkude Suwayli ene wondi e Hawsare ene wondi e Lingala firti ɗum hande ɓen sukaɓe dariɓe réseau sociaux hande ene kolliri ndiɗon mbadi pulaku duwone ɗen ɓe balliten ɓe ñanten ɓe dokken ɓe force mbasen wiide koɓe ɓoccoɗe ɓe kumpiti ɓe gandini ɓe jewti saabu hande kalɗo tolniɗa ma tawɗon ɓiɗɗo pullo ene waɗi image mum ene haala ko laaɓi ene jangto ko laaɓi ene habra ko laaɓi teni kadi alhamdulillah en ɓuuri sertude yoga e won e leƴƴi tawno eɗen gandi réseau sociaux aɓe kewi bismade yimɓe cagarte kono mi teskaki e nder rendo men go taw ɗo jiiɗa hande oɗo hen site walla jiiɗa oɗo hen on ɓuuri heptinede Facebook kono wo bismoto ko yimɓe cagarte nala mo jiiɗa kala yiɗi ko bismade sukaɓe dariɓe haralleɓe suusɓe tabiɗɓe humpitiɓe ko yahata e nder nokkuji ko haalete e téléji men e radio ji men gadda mbaɗa hen débat ha wula jaw ha aduna kala humpito ko woni e nder meɗen e ko watte e nder men ɓen ɓe jarama mo kala inde mum jarama mo en kalani hen inde mum jarama oɗon gandiɓe kamɓe kala hande ɗemgal ngal so yettima ɗo ko ɓen jettinɗo ɗemgal ngal ɗemgal musidɓe tedduɓe ene winde kono holko sembolinta ɗemgal ene winde ene haale kono holko sembolinta ɗum ɗemgal fulfulde ngal ɗo hande bindetenogal gila hanki haale gila hanki en gandi ko teppunogal wasde ngal haalede ɗo ngal fonno haalede hande noon so en ji woni e demuɗe maggal gudditima ko haalede ngal ɗo ngal foti haalede kaala ɗo ngal foti haalede goɗɗo mo nanta ngal yiɗa andude ko kalɗa ko won sarɗiyanke goto haalno konngol o haali koye pular kono no foti million ngaji yimɓe jiɗi andude ko haali ndewa e nanoɓe maggal beele mbawa famde ko haali firti ko ɗemgal so haalama ɗo foti haalede ɗo mo nanata ngal ay nde tawno neɗɗo añi fo e aduna ko humpede ɗum waɗi noon mbiɗen humpitade ɓuuri humpede so tawi a haali ɗemgal ma ɗo poɗɗa haalde ngal ɗo ko wayno hande hoorejo leydi Sénégal walla hoorejo leydi Gambie walla hoorejo leydi Guinée Bissau walla hoorejo leydi Nigéria mbiyen jaafuɗon ƴetta konngol haala ha ɓooya naata e ɗemgal mum neniwal haala toon kene fotto wonde minute aji 5 arta e ɗemgal gongal ngal wowi haalde ngal wonti kumpa ɗon ñande hen kettotoɗo mo gonɗo caggal leydi o gonɗo e nder leydi o boɗejo o ɓalejo goto kala ne hunƴi andude ko yiɗi haalde ko woni ko haali ko firti ayi ko haalanno ñande ko foof natti wonde goƴe mabɓe woni goƴe mabɓe tan hanti ko haali ko holko firti
ɗum ko kumpa woni kala mo anda ndeke kala ka anda ko kumpa ma ɗo haala ɗo so tawi ko ɗon foti haale tan wonta kumpa ma kono so tawi ɗo haala ɗo wala ɗo foti haale wonta kumpa ma holko wonno hanki ñaaƴayru men ñaaƴana ɗen koye nder men kaalaten karfeje pular koye nder men mbaɗen welnere e men ñingen koye men kattene koye men mette jowto e ɓerɗe men gendiyankoɓe men maaya jaaha taw kadi ala kala ko ñawda e rendo men hande noon ko sukaɓe tokosɓe taftiɓe pele gendiyankoɓe ƴetti codi ɓurɗi yawdi ɗum waɗi goto hen kala ene jogui wune seeɗa no fotiri kala mo gendiyanke hanki ronkuno dañde holɗum saabu o dañi fartaŋe haalde koɗo weeɓano haalde o dañi fartaŋe ɗo haalata ɗo kene wona ujunnaje 12 15 16 17 ha ujunnaje nogas capantato ujunere ha capanɗe joyi ujunere nande ɗum e nder ñalawma goto walla kikiɗe goto walla beete goto walla jamma kurɗo walla e nder balɗe ɗiɗi ɗum wonno ko weeɓani ngal ɗo ɗemgal hande noon so tawi Allah addani en sukaɓe ngarɗuɓe suusɓe yarlitiɓe ala hen kala joguiɗo wutte moƴƴo ala hen kala joguiɗo faɗo moƴƴo ala hen kala joguiɗo connexion moƴƴo ala hen kala joguiɗo ay kene soodi internet au mois lewru ujunere walla ujunnaji ɗiɗi on ala hen kala joguiɗo galle ala hen kala joguiɗo oto ni welo ni moto ko ɓe daari hande ne ƴelliti e mbaadi sifa ngal ɗo ɗemgal ha ɓuuri teskede ha ƴenƴini woni e yimɓe kewendi ɓe ha dañƴen fartaŋe heptinede yogay ɓoggi karalle musidɓe teddi woto belsindeɗe ɓe woto belsindeɗe ɓeɗo sukaɓe onon gendiyankoɓe mawɓe dowroɓe mbatte haqqillaji mon ɓeɗo sukaɓe ko pele mon ɓe ndewi ɗo donkuno ɗon ɗo ko ɗon ɓe codi message uji mon hanki teppinoɗi defte e mabɓe goo aɓe kumpiti ɗemɗe jahoje nder windere ɗe ɗiɗi ɓe kaldata koye génération mabɓe woɗɓe to ene ƴatto e téléji e radio ji ne kaala goɗɗum ene lofi en tati koɓe suusɓe kadi ɓe dañi fartaŋe haalde kala koɓe kaali ko millier de yimɓe nanata ɗum e nder ñalawma goto aɓen ɗo e réseau sociaux ɓen sukaɓe oɗon gandiɓe ɓe toñata hay goto kono waɗiɓe ɗo henna ko jogade ndenka e kisal hurumaji men on jii ko waɗi ndendori ko sukaɓe hewɓe hande taw ko ɓiɓɓe fulɓe darima penale jaltunoɗe nder pirti haalaɓe en jii ko kewata e nder rendoji men won sukaɓe nan ɗo hande nde réseau so daro pirta penta ɗum ha mema leydi kala ko takka ɗen hande eɗen jogui firtoɓe ɗum e nder seconde goto pirta ɗum e ɗemgal fulfulde pirta ɗum e ɗemgal ngal haalano pirta ɗum e ɗemɗe goɗɗe dutto jaabo kokka hen dalilaji haala arta maaya taw hanki kala takkere takkeɗen so ɓooyi kadi gonɗinen nden takkere pawten ɗum e koye men taw ko takke bonɗe ɗe takka ɗen so en dañi yonta baaɗo noon holko saabi en ballitta oɗo yonta en dokkata courage oɗo yonta sukaɓe wonɓe réseau sociaux ɓe ballen ɓe saabu hande so tawi waɗama ɓeeto wiyama hande hol ɗemgal ɓurgal wawde windede e ɗemɗe Afrique hol ɗemgal ɓurgal wawde haalede hande nder réseau sociaux mboɗo ɗamini hande pular nawirayi holko jeeyi sababu ande ko goto e ɓiɗɗo pullo mbimi komi haalta inde kono ɗon gandi goto e ɓiɗɗo pullo daro hande wiya hande mboɗo waɗa kucce mam hande e nder Facebook walla mboɗo kucce mam hande e nder réseau sociaux so on jeeɓi yewtere makko nde ɗo fuɗɗi hawa gayni ɗo ko famɗi ko kala omo daña ujunnaje 15 neɗɗo ay laarɗo keɗiɗo tene kadi waɗi commenté nder yewtere makko taw télévision dañata ɗum radio dañata ɗum ndeke firti ko oɗo hen ko o ƴelliti ɗemgal ngal ko o andini yimɓeɓe pular ne haale e nder réseau sociaux ko windoɓe kadi ƴelliti ɗemgal ngal gandini yimɓeɓe kaalowo haalata ko fulfulde min bindata ko fulfulde goto fof yiɗi andude ko haalte koko woni musidɓe tedduɓe koɗo waɗa qima tawa ndeke duuɓi jawtuɗi so wiyama hande e nder Afrique ɗemgal ɓurgal wawde haalede ko Swahili so ɓurama hande wiyede ɗemgal ɓurgal wawde windede ko Swahili so wiyanoma hanki e nder jayideli kollirnode ken wona joni duuɓi 5 walla duuɓi 4
ɗemngal ɓurgal wawde haalede ko hawsare nangam kono firti ɗum hitande yawtude caggal nde yuɓɓina wittoje tawa e nder réseaux sociaux ko ngal ɗo hannde ɓuri nawde raayi ɗum waɗi mbiɗen so on jeehi YouTube kala yewtere ɓiɗɗo pullo nde tawɗon toon ene weeli on welani on dubbe hen GM mbaɗe comment wona a woni wallidde ɗemgal ma andede e nder leñol ma andede e nder windere hettine ha ande hande ngal ɗemgal ko ngal woni dowlugal hande ngal hande woni dowlugal ngalay sago ganden ɗum Facebook kono woto mbaɗe herto woto kertoɗe enen pop ken fulɓe woto kertoɗe so fuladunajo o so masiranajo o so labenajo o so bafatanajo o so gorgolnajo o so tawi kadi ko fuutanke o walla jolofnajo walla ɓundunke o walla ni mbiyana doorinajo walla ni ha fayen ma zafranajo walla ha adamu wanajo kala bawɗo wonde so haali fulfulde windu hen GM dobbu hen mboɗo yiɗi windu hen commentaire ma ko pula koko yaha réseaux sociaux mo jiito fof ɓoggol goto ko mayata ko maayo geej tam way kono hanki iwannoɓe e nder jokli nayi windere ɓe giwa États-Unis d'Amérique ɓe giwa Chine ɓe giwa banggue ga ɓe giwa banggue Europe kamɓe pop ɓe kawritta tan ko Sodome et Gomorrhe ɗo leydi Égypte jeere mawde wonno ni tan réseaux sociaux way kanko fof koye nokku goto o woni ko haala fof ne anda ko winda fof ne anda ko habra fof ne anda ndeke firti hande ko eɗen mbawi wadde taɓal bangal fayida so tawi en jaaɓi hande hufde e wallide ɓeɗe sukaɓe tinnoɗen kuufen ɓeɗe sukaɓe ballen ɓeɗe sukaɓe wonɓe hande nder réseaux sociaux suusɓe tabitɓe yarlitiɓe ɓe ƴellitiɗo henna foyre mawde nde pulagu ronkuno ƴellidde e kitale mum taw ganduɗa ko sukaɓe keptinaka ɓe gandunoka hande e nder tan hitande wotere ɓuuri anditede hanke gendiyankoɓe ɓurɓe duumade ko saabi ɓen gendiyankoɓe garta ballita ɓe sukaɓe ɓe sukaɓe liggue messuji mon e mabɓe ko donkuɗon ɓenninde koɓe ɓenninana en musidɓe tedduɓe tinnoɗen hen no moƴƴi ko jiɗɗen ɓeydude e buuɗalirmede enen kala eɗen ndenta eɗen jaara eɗen duwono eɗen kirjina eɗen goni caggal wuro men wuro Madina Gounass holko gonirɗen toon nawani en toon goɗɗum ala nawi en toon ko ɗemgal men fulfulde ngal enen pop ndenten gitten wiide ɓayde oɗo galle diine yaari koye ngal ɗo henna cetal kala koɓe mbaɗi min jaadani ala il faut jangguinen haqqillaji men wawde ñotodirde gitten calti laabi e nder ɓerɗe men mbaɗen fandare men ɓamtare dowlinen koye men saabu eɗen gandi ko wayno wuro Madina Gounass ko wuro heɓtinago ƴellidde ɗemgal fulfulde e bindin mum defte diine bahlade battade e bindi pular mo janggani arab janggani français janggani anglais jangi ko pular wawa yiide hen hebloji jaydiyankoɓe labtuɓe wonoɓe e radio ji ne kabra ko laaɓi kebla koye ɗemgal mumen jangguini en hande sa yillima e nder rendoji men a tawi suka men nannama jardin mbimi jeehi ha jettima sem1 sem2 taw hi windude wawa janngude so bindol windama e français wawa janngude kono so bindol windama en wawi koppiyade bindol ngol no ngol windiri ni winde ɗum e karne mum holko jeeyi sababu jangguinoɓe addaɓe toon ɓe jangguintaɓe ko ɗemɗe goɗɗe ɓen jangguintaɓe garat kene kaala français walla ne kaala jolfe walla ne kaala safrore walla ne kaala arab walla ne kaala bamrankore walla ne kaala mallinkore walla ne kaala sus walla ne kaala goɗɗum an a jaggui cukalel to ko sel ngel nanata haydara nanata tan ko ɗemgal mum fulfulde ar gaayi lawƴenam ɗum addanam ndiyam ar wottu ɗum ko mbabba
ɗum ko puccu ɗum ko mbeewa ɗum ko kosam ɗum ko mbaalu ɗum ko nagge ɗum ko ngaari ɗum ko ɓiɗɗo tekke ɗum ko ɓiɗɗo ngaari ɗum ko o ɗum wo andi wo addane kaye ne winda heen bindi ko andi ko winda koye ɗemgal gongal wo addanama jangguinowo kaalowo ɗemgal gongal o meeɗa yiide ɓe o meeɗa nande ɓe o fini wo sokkama e nder ɗo école o fuɗɗima firtanede ngaari natti wonde ngaari ñale natti wonde ñale ɓiɗɗo tekke natti wonde ɓiɗɗo tekke addanam ndiyam natti wonde addanam ndiyam wonti e ɗemgal gongal so windama e tableau so yama yo ar o noddete koye ɗemgal gongal o ara o windoya e ɗemgal gongal o wiya yo liire ɗemgal gongal ngandi nawte ha zéro ɗon nde wonata neɗɗo miir to dañi duuɓi oɗon kaya ɗum woni gande men suka men donc wawde sa ari hande nder galleji men soɓe jeehi école soɓe garti taw ha suka men ɓe foof ko nilaruji ko zéro holko saabi ɗum saabu ɓe gartite ko ha zéro kono so tawi woni an a ari wuuro aɗa haala ɗemgal jolfe walla haala ɗemgal gongal walla sukaɓe tawɗaɓe ko ngal ɗemgal kaalata sukaɓe tawɗaɓe kaali muyni ko ngal ɗemgal so ngal français so ɗum saɗa jangguinaɓe français tan mbiyataɓe ɗum ɗo ko soval ɗum ko puccu ayi sa wiɓe tan eɗen aɓe gandi ko firti kono so tawi a ari e nananta ngal ɗemgal a wi aɗa jangguin ɗum aɗa rutta ɗum e mbaadi ndi anduno ndu aɗa momta ɗemgal mum ko andunokal aɗa addanamo ko anda ko firti ka aɗa nawtamo ha zéro ɗum woni noon hay bandiraɓe men jangguinoɓe soɓe gaari guure men sukaɓe wonɓe e classe uji mabɓe nanoɓe ɗemgal ngal ɓe kalata ngal ɓen ɓurata famde e sukaɓe nawaɓe e on jangguinowo mo nanata ɗemgal ngal jangguinowo jangguinta ngal ɗo ko caɗele ɗum ɗo en firtine en andine en Madina Gounass noɓe jangguinirta pular ni ene ɓuura wawde webtinde janggoɓe e duuɗe français so tawi woni jaajini hen ngal ɗo ɗemgal ma ɓuran ɗumen wadde fartaŋe mawɗo ɗum no firti tan ko hande ko alay saago guure men ɗe wuuro foof ruttito e jangguinde pular ƴeewen fetteteɓe ne ngara e men ɓe taw ko jangguinoɓe ya taw soɓe gaari koɓe haaloɓe ɗemgal men ngal so tawi jangguina sukaɓe koɓe kalata e ɗemɗe mabɓe ko koɓe kalata e français ko ɓe pirtana ɗum sukaɓe ɓuura famde saabu sa wiyama ndeɗo helmere firata e ɗemgal makko ɗum ɓuura wawde kaptude helmere nde holko saabi wawde sardia saɗa jangga luga hande eɗen gandi luga ko hunde ɓurde wawde pusde sanɗa janggowo e duɗal saabu luga ene weeli luga haalata ko naɗe tule jolɓe haalata ko kaaƴe haalata ko mantore haalata ko gilli haalata ko sifa goɗɗum e goɗɗum ndeke kala ko luga haali ene firo e ɗemgal ma fulfulde ay hokkuma ɗum so tawi luga haalingol ɗo henna konngol ngol konngol dañanaka firo e ɗemgal ma ay aron kat famde ko yiɗi wonde ɗum addi sarhu o mo jiiɗa jaaha sarhu ganda holko fira toon mbawa dañande ɗum helmere ɗemgal ma fulfulde so firama firdama e ɗemgal ma holko saabi jiya neɗɗo no wawi sérien wawi lugga kono nanta arab omo wawi luga omo wawi sérien kono nanta arab firti ko ɗo jangguinte ɗo jangguinowo mo firantamo koye ɗemgal makko kono sinno jangguinowo firanno koye arab walla firay français ko ɗum woni ko wawoyte o ronka wawde firti ɗum e pular ɗum woni jiiya hande gara e docteur windanma ordonnance gayna wonayi megde ene meha hono wiyete pular firti ko nde o janggar nde o waɗanaka ɗum e pular o firanaka ɗum e pular ɗum woni jiiya neɗɗo wona cadre mawɗo walla député mawɗo walla goɗɗum ronka dañande woni kelme e ɗemgal pular holko saabi saabu o jangguina ɗum tan koye ɗemgal français ndeke firti ko sukaɓe men ɓe kala koɓe jangguinte e français aɓe pirane ɗum e pular janggo ma ɓuur wawandeɓe kamɓe ne wadde expliqué e ɗemgal pular ha goɗɗo o ɓuura wawde famde so on paami ko jinmi haalde ko ɗum ko enen gollonto ɗum koye men mbasen daɗede saabu so en jii hande to banggue faggude économique ma en daɗama firti ko eɗen jogui faggu eɗen jogui kono firti ko en piranaka ɗum e ɗemgal hande so tawi hande ko fate biyoni haale piranɗe ɗum e pular kala ka ene wara hande kowoyon gonko ene leydi jangguina ɗen holko nafata wasa tan addede kemle ɗe e nder français so addama e français en majji biologique hande yo warte pular yimɓe ganda holko nafata holko yahata eɗen jogui karallagal e humpete mum mbawen sedde
gartiren e gande mawɓe men mbiyen ko ɗum ɗo woni biologique donc firti ko mawɓe amen no kutorno ɗum ndeke min amin mbawi siggude min pewno ɗum janggo saɗa expliqué ɓiye walla goɗɗo kaala e ɗemgal ma o faama ɓuura wawde famde ko ni min jiirumi aduna musidɓe tedduɓe so buuɗalirmede feri feeñe windere feeñde ɓatake bindaɗo mabare yewtere min hannde ko carika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe